أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعيد بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نوغاس إجيبو جمعة نوغاس إجيبو لورو رمضان هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى مكة ومدينة وجنير اتمنى الني اتفن الني اجوي يا دوري بجي ابري لورو الني ابرو ميلادية وجنيتي نوغاس الني أن نفسر بكرة الله جبل أن أمهن سورة البقرة أن أمهن إسلام نبي إبراهيم إذ قال له ربه أسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا جوما واجعلنا من مسلمين لك من دونني بماذا ومن ذريتنا نون هذا الذرية من والأمة مسلمة دونني بماذا وأرنا كل من مناسكنا دي أمين وتب علينا جبل أمين توب أمين إنك أنت التواب الرحيم. حموني جبو توبو تولهن إيجي آياري دو تمتنا آياري كينياري ويقول إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. كان في النبي إبراهيم حنقول وري ودني بسودو كابا ها ودني بسودو كابا دو ودني بدان دو بيبي كو إسماعيل النبي إسماعيل دونينا مو كاي تبتاي كو بلوكجي nden han ko annabi ibrahima oɗo ɓilade on ɓeɗo tora allah ɓeɗo wiya allah jaɓanɓe kuugal ngal ɗo rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. nden na ɗo tamba ɓe tori ɓawɗo ɗon ɓe lori ɓe tori o wi rabbana waj'alna muslimaini laka. rabbana jomam waj'alna waɗu amin muslimaini min julɓe ɗiɗi. kalimol julɓe islama manamagol al-inqiyad wa ta'a ɗowtango allah tokka allah yofana fi muɗum fu allah. to annabi ibrahima hanko on feni ƴownugo hoore maako o julɗo wakkati nde kala rabbu aslim kana aslamtu rabbil alamin. hanko on feni innugo hoore maako julɗo nden o waɗi ɓe tokki diina maako bo julɓe. koyde ke jomirawo wi diina maako millata ibrahima hanifan amma ay wodi jomirawo wi en
huwa sammakumul muslimuna wa huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hada ay hanko annabi ibrahima hankon arti jonugo julbe be inde islama to modi be tafsiru sebe mi hanko annabi ibrahima o wadi inde mako de jawrabi mo aslim kala aslamtu rabbil alamin mana wadi inde mako o juldo nen o wadi mo tokki dina mako fu inde mudum dina islama inde dina mako dina islama mo tokki dina man fu dina islama to nen hanko annabi ibrahima o hatay ha innugo hore mako beto ko goduna se o lori o herti zuriya mako kanyo bi rabbana jalla muslimani laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan wadu hander zurriyaji amin bo wodi ummatore don ne lata bo kayre ma ne julde mana de do tokki islam to haddo ayyan ko annabi ibrahima kala ko watta fu e jitta ko zuriya mako bana Allah do andini mo hankon baba ummatore tatabre to kuma sembe duddum zuriyaji gurtoji pat bawo mako der zuriya mako wadata kanyo yi diga wakkatel jemra bi wadan mo imama o wi Allah wada min zuriyati den jemra bi la yana do adi zalimi nden do wari o jippini de mako hajara dada julbe o sigi dum be annabi ismaila o wadi do a hato tombo o torani be nemaji warzuqu min as-samarati amma man amana mana se olori o herti nuddin e der zuriya mako Allah riska be jemra sewiyata ko be nuddina o weltina nan be kadde ko bako o nangitira be ay be nen tatabol on hatto o toyi o lata o juldo to haddo modi be sewiyata e no wadi annabi ibrahima o wi rabbana jalla muslimani laka baawo o latake o juldo o annabojo Allah o nulado nen ma ha o khalilullahi o bendita Allah nen oloro wi Allah wada mo o juldo to haddo modi be sewi mana ko o nufata be do akado do Allah tabitina mo do yakel ngel o woni do Allah tabitina do yakel o woni do iman dum hunde on waylitore be hambe annabo en be lati be masumina fu amma iman hunde waylitore on ben andi jom risala wiaten iman do beddira kugal do ustira kugal bo ta beddi kude khairu iman ma da bedda ta usti kude bo iman ma da usta to ba imanu lati do bedda do usta do imanu do canja bo kanyo de nabi sallallahu alaihi wasallam wiata hander do aji mako ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika Allah do canja berne mana nder wakkatel gotel jomira hawa canja hunde fu to kanyo nabi ibrahima be yaqinu mako ha Allah labe no bollo anko nabi ibrahima en temmen ton ka suratul anam to anko jomira holli mo malakutu ngam dume li yakuna minal mu'minina ngam olata odon der marbe yaqina ko be shani Allah ay be bannifu sen olori o dabbiti jomira holla mo no yeddi tamobe en temmen ton ka do bara ga rasulullah to Allah yerdi pat do odo mari yaqinu Allah arti hokki mo yaqinu amma odo dabbita ilmul asbabi kan jodi o jamirum jamba do andugo mako Allah timmida kanjum wadi o sori Allah wada mo hanko do o juldo hanko rabbana wa jalla muslimaini laka hanko benata zuriya mabbe bikko mako fu be ko nabi ismaila fu Allah tabitina be do yaqel ngel be woni do kanjum noni do tanago Allah to kugo dina Allah nen oloro wi min zurriyatina ummatan muslimatan nen Allah loro wada hander zuriya mako do ummatore ne lata bo ne fumare ne julde ummatan kalimol umma do sappa firqatan min al jama'ati mana jama'are hawtu do hore mare hado hunde wore foti leddi fere amma wodi hunde ko hawti ne to kanjon do fa kalimol ummatu hado mare to hado anko nabi ibrahim ne mino inna ibrahima kana ummatan qanitan ay jomira jondir mo ummatore hanko be hore mako nen o lati bo o baba ummatoje kanjum ledi duddi bawdon fudi do lencita mako ko nabi ibrahima bana arabe ummatore arabe al umma al arabiyya lencita mako non al umma al yahudiyya bibi annabi yaquba do lencita mako non der zuriya annabi ishaqa ummatoje goddo fere don dudde do lencita mako do kanjodi o tori hanko hander zuriya mako Allah wada ummatore julbe to Allah jabani mo do aman kanjon wadi arabe
ɓe laati nder zuriya annabi ibrahima. Haɗɗo modi ɓe tafsiru feere yehi ɓe mbi diga ñande annabi ibrahima tori do'a ɗo seedaki nder zuriya maako julɗo ɓaawo julɗo ɓaawo julɗo ha duniyaru ñoɓɓa. Ngam dalilo wi Allah waɗa ummatan muslimatan Allah jaɓanima ɗo man. Haɗɗo se ɓe mbi koda zamanu fatra, aɗa andi waɗi zamanu fatra waɗi ha araɓɓe joni bana duuɓi temeɗɗe wala annabojo, amma nder maɓɓe nder araɓɓe may woodi ɓe ɗo jogi dina annabi ibrahima ɓe waɗite ka. En ɗo andi mo anti waylutugo dina annabi ibrahima eɗo mbiyamo amrumno ɗo hayyin ɓi kama'atu ɓi Ilyas ha nder magaji annabijo to. Ilyas oɗo mari ɓiɓɓe tati, oɗo mari mudrikatum no Ilyas, oɗo mari ɗabikatum no Ilyas, oɗo mari kama'atum no Ilyas. Mudrikatu nder zuriya makon annabijo sallallahu alaihi wasallam wurti. ɗabikatu nder leɗɗi araɓe woɓɓe feere tamimu wurti. Nden kama'atu nder maɓɓe on amrumnu lahayaɗo wurti. To hankon feni waylitugo dina annabi ibrahima, hankon feni wannugo ɓeyɗum bahiraji sahibaji wasilaji hami, hankon feni hosugo lawru huban diga ha leddi sham o wari o wartiri ni men ɗum, hankon waɗi ɓe irum wuddu suwa'u yahusu, hankon feni waylitugo ni dina annabi ibrahima. Annabi jo sallallahu alaihi wasallam meɗi joɗugo oɗo yewta sahabo en mako, o wi miɗo laara amrumnu lahaya ɓeɗo dasa tinde mako nder yite jahannama. Mo ɓuri nandugo nder sahabo en ni so joni nde sahabo feere o wi to a laari wanani ba mako sahaboji ma hultiri wi annabijo kadi nandugo am be mako ɗo woodi ko torata no annabijo wi wala tasiru wasiratun wizra ukhra, wala ko ɗum torrirte. To haɗɗo annabi ibrahima nde waɗi doɗo sey laati nder yimɓe fatra sendiraki woɓɓe feere ɓeɗo dow dina islama. Haɗɗo sey modi ɓe wiyata kanjum woni annabijo meɗen sallllahu alih wa sallam baaba maako diga hanko abdoullahi ha yotta annabi ismaila ha yotta annabi ibrahima wala mo meɗi sujudango law. dalila nassi aya wiyata wa taqallubuka fi sajid innahu yaraykum hina taqum innahu yarayka hina taqum hal nabiyukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin asim yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun wa shu'ara yarahum ay alam tara ayare man wala jamra wiyata innahu yarayka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin innahu huwa as-sami'ul alim. وتكلمك في الساجدين مودي بتفسير بفسري بمبي مامراɓe annabijo ɓe pat wala mo meɗi sujudango lahu ɓe pat ɓe ɗon ɗo dina annabi ibrahima millata ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin ngam sennugo manko annabijo sallllahu alih wa sallam. ɗo ɗon nder khiyaru ɗum jomirawo suɓi mo kanjum ɗum do'a on bo nder do'aji annabi ibrahima o wi wa min zurriyatina ummatan muslimatan. nden o lori o ɓeddi do'a o wi wa arina manasikana hollu amin ibadaji amin mana manasikul hajji. to modi ɓe tafsiru se ɓe jehi ɓe fasiri kalimon arata on arina ara e bolino alamagol balade sali to ara ngol ɗo yaada ngol laati ngol mutaaddi ɓe mbiyata ngol. to hamsa taaddi wari nastingol se ngol laata ngol ɗo yaada ngo mafuluji ɗiɗi wodeke nder modi ɓe feere woni ni ngol ɗo yaada ɓe nanta mafuluji tati fu bana فرأيت القمر طالعا أوان أبي أبو أراني القمر طالعا تو ومرا جاتوني أراد هذا بمفعول جديد بنا زمان فيات من مالك ذي ولي أرى رآني ماضي ألما طالب مفعولين ذو الفتح تمام. هذا hanko annabi ibrahima o wi wa anina manasikana hollu amin manasiku amin. to kanjum modi ɓe wi mutaaddi haɓɓo ɗo yaada to woodi mana araɗo je ru'yatul iyani je basaru je giɗɗe gite allah holla ɓe to non on abdoulahi abbas wi jamira so yerɓi malaika jibrila nde o timmini nyiɓugo suudu o timmini nden wari holli mo ndano manasikul hajji woni ndano o fuɗɗirta ndano o harminirta. nden jibrila ɗo ardi ɗo waɗa hanko bo ɗo tokki mbi annabi ismaila ɓe ɗo waɗa ha ɓe wari ɓe gaɗi jamaroje ɓe timmini nana diga harmingo ɓe ngari ɓe gaɗi ɗawafu ɓe sali ɓe jeehi sa'yu nden ɓe dilli ɓe fiɗi jamaratu nden ɓe warti ɓe waɗi ɗawafu al ifada ɓe timmini manasiku maɓɓe jomirawo holli ɓe woɓɓe bo wi aa
horeki haddo holleki do ki mana on mana ha bernde on to don bo jomirawo se wadani man ko nabi ibrahima ilhama danu manasikul hajji woni diga fuddode mudum hatimmode mudum to nden manasikul hajji laati diga nyande suudu man du jippi kanjon anabo en fu wadirta manasikul hajji amma zamanu to sali mana zamanu to fabbi dum patmaji dum do mojo ay suudu ka babu sene du jodi bana dubi dubuje du jibaka sene nabi ibrahima man wari nen jemra ummiti umrimo o ummitina suudu ka ba den wari o nyibitinu nen lori umrimo o ummitina manasikul hajji den o tori Allah hollamo manasikul hajji man jemra se hollimo o lori o fudditi di fumaji o wadi di sedi lati sunna lati arabbe be accay hijjugolu kode ke nder modibe be bi suudu ka ba diga nyande Allah sigidu no seda take do ada dawafu ha nyande duniyaru timmi to yimbe don be ngara dawafu to yimbe wala bo Allah do yerba malaika no wada dawafu maro manandu accatake dum sewu to kanjo wadi arabe be jahiliya mabbe be amrunu lahaya canji manasikul hajji fu amma be seedaabe do hijjanu kam kanyum zairu yata wa aqsimu bil bayti alladhi dafa hawlahu rijalun banawhu min quraish wa jurhum ay o do hulira benanta suudu o do hulira be suudu no worbe dufata dum worbe nyibi be suudu be bo dum quraish benanta jurhum ko en to lati manasikul hajji accaka wade go diga wakkati min ha nabi sallallahu alaihi wasallam wari wo'itini dum itti goddum tabitini goddum eddi goddum bana en bolika kenya sedda be ba en tamita go aranta suratul hajj to nen an ko nabi ibrahim lorowi wa tuba alaina jawmam jaban amin tubu amin den modi be lori tan annabo en Allah be masumi e denaade be wadi annabi ibrahima dabbi tubu haddo nen bo o denado koni masumu mo watta gedda Allah tagi mo be yanayi o wawata ko o yedda Allah ko o nufi o yedda Allah gedda no wadata sakkoma ngal torjata ko bernde mako ko lahza ngam dume o tagama o masumu haddo annabi sallallahu alaihi wasallam de ten diga o bingel astaghfirullah annabi jogo do yata mo bingel diga o pamaro wakkati lo do dura onana be do yaha hira hano kure kazare seto habbi anniya o yano hira be mabbe nange to muti se Allah fiya no tuma ko mana se o dana o finata ko seto weti no habbi anniya o yan hirde fu seto dani o andama ko fete seto weti ngam dume ngam isma jomirawo je tagirimo diga annaba ko waray o kanjo di annabo en Allah e padde masumina den bo annabo en masumina do diga fuddode har arshe do nawasi annabi jomen en tamba kala annabo do futo ni o yotti o lata o nabiyun mursalun do diga nyande dañu go makko o masum o lata do dirado ay be fu wala no warina hamako ko o numi o wadan wadata ko Allah tagi be yenay no be wawata be dalla na bana irum enen ba ko luti annabojo wobbe fera do heba hifzu nenka kanyu jeta walo en Allah be mahfuzuno na be masumuna ba ismatu benanta hifzu ido mari mana gotel amma bodi gondai ismatu geddal fe ata sam hifzu bo nangal fe ata ba Allah renete on an may ayata magal nden kanyu hado be bi alaram ay be wawon fe ana jiya be Allah be morta amane bata ko be lortan do lawo ne bata be lortan do lawo to kanyu wadi an ko nabi ibrahim o dabbiti tubu waddo se modi be jani ni irum tubu to yono dabbiti no to ha o masum ay o yiwa to alena Allah am jabana min tubu amin eno wadi o dabbiti tubu ha Allah to se be biata hambe mar annabo en daraja mabbe eengi ha Allah ha yehi yotti annuraji be do wirna be nanta jomirawo katen fere annuraji do wirna be daga to shuhudu jomirawo do istilahu sufa dum koy non to kanyu wata sebe larabe tuba mana tokkuje ji goddi fere wara sukla be daya Allah ko da ma jamoytara haddo annabi sallallahu alaihi wasallam diata wa innahu la yughanu alayya fastaghfirullah fi kulli yawmin 70 marra wa fi riwayatin 100 marra o wi wakkati go dum do tobba ha bernde mako
o waɗa istinfaru mara capan e jeeɗiɗi kanjum waɗi nde wayti fu watta istinfaru mara capan e jeeɗiɗi ko kuma mara temerre haɗɗo modi ɓe wiyata gayru anwarin la gayru an yaari mana ko toɓɓata ɓernde ma ko ɗo annuraji on ɗiyata ɗi waɗa tarakumu ha ɗi wirna ɗe daga to goɗɗum ha shuhudu jomirawo ngam annabojo Allah wala no ɓernde ma ko sendira be jomirawo ko da maƴƴangoytere na way maƴƴangoytere ma maƴƴangoytere ma e ɗuɗɗe nde ko da second na second ma woni koye wiyata microsecond to a sendi tan second nde million microsecond ma woni koɓe wiyata to a sendi tan second nde trillion ɓeɗo wiya picosecond ko da picosecond on wala no ɓernde maɓɓe dayira shuhudu jomirawo ngam laatugo ɓerɗe maɓɓe ɗo jaɓa annuraji diga jomirawo be nanta lelal ko ɓe gaddanta ummatoje to haɗɗo annuraji ɗo ya waɗa tarakum wakkatiyel go ha nanta shuhudu man ɗelmita ha maɓɓe to se ɓe tuubana jomirawo to ɓe tuubini jomirawo se annuraji man ɗi hunca ɓe lora ɓe lorta ha shuhudu maɓɓe banani to kañum on wa tub alena ɗo kañum on ɗum sappata innaka anta tawwabu rahim an jomirawo anoni jaɓowo tuubu anoni bo hinnowo nam ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ربنا جومي من وقصلن فيهم هاندر مبه رسولا نولادو منهم ونر مبه بو يتلو عليهم يو جانغانا بآياتك آيات مادا ويعلمهم الكتاب ودو أندنا بو دفتر مادا والحكمة بنت حكمة ويزكيهم لن أسنى بو إنك أنت أنوني العزيز الجليل ونكيم بني nden an ko nabi ibrahima do aji do fudi do marhalaji tati ay yobra umri mo arande o nyiba suudu nden do wi rabbana taqabbal minna jaman amin ibadaka min ngata do nyibugo suudu do nden bawdo don o lori o wi noy ay rabbana ij'alna muslimayni laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan nden jotta marhala tataba rabbana wa bas fihim rasulan min rabbana jawmin وابس نلو فيهم هنر أماتوري أي أتورينو ومن زوريتنا أمة مسلمة كو وتورينو در أماتوري ماكو در زورية ماكو دو الله دا أماتوري دون دي جلده سي أوي هنر أماتوري جلده دو ما وابس فيهم رسولا نلو هنر مكي نولاد أما نولاد من أولاتا ومنهم مونر مكي بو مانا ندر بيبه مكي در زورية مكي جابر واwan wada wapasim rasulun hosa annabojo diga nokkure fere waddana be hokuma hosa annabojo diga zuriya wonka fere wadana be ko diga annabojo wuro fere waddana be amma ne o wi minhum wapasim rasulun do alla nela nulado nden bo minhum mo der mabbe to haddo annabijo sallallahu alaihi wasallam so ko de haddo wiata ana da'watu abi ibrahim hanko noni du'a baba mako annabi ibrahim ay annabi ibrahim fi wabasihim rasulan minhum ko to hanko on du'a man moy on rasul man hanko annabi jawen muhammad sallallahu alaihi wasallam nen olati bo minhum der zurriya quraish hatta annabi jawen sallallahu alaihi wasallam olati khiyara min khiyarin ay o wi allah subti der ummatoje fu der takle fu subti bibbe adama nen der bibbe adama bo subti zuriya annabi nuhu der zuriya annabi nuhu bobo alla subti annabi ibrahima der annabi ibrahima alla subti annabi ismaila der annabi ismaila go alla subti wi'etebe quraishu fihiru der mamirabe annabi don ko wi'ete quraishu nen der quraishu go alla subti qusay ibn khilab der qusay khilab go alla subti bani hashim der bani hashim goma alla subti bani al-muttalib nder banil muɗɗalibi allah subtimo hanko kanjum wiyata falam asal khiyara min khiyari mi seedayi min ononi subtaɗo nder subtaɓe mana ɓe siiwa ɓe subta ɓe lora ɓe siiwa ɓe subta ɓe lora ɓe siiwa kay hulasatu tagdi allah
khulasatu kamala hanko nabi jabal Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai olati hanko du'a ka nabi Ibrahim ko rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika nden hanko nulano go bo olata odo jangana be aya jamaala hakko tilawa wari tanjo nabi sallallahu alaihi wasallam de o jangata qur'anu pat wakati yelman ko hefer be waran heditam watlu alayhim ayatika yatlu alayhim ayatika ko hefer be waran heditam nabi sallallahu alaihi wasallam dalila en andi kisaji lollidi hambe sanadidu quraish be habata be annabi jodo hamakka to jemma woni be paddo rara ñu kasare annabi be nana jangirde annabi jodo qur'an ne go bo annabi jodo wala haram juula annabi jodo waran ha juula do si atawa be do didotira hatta Abu Jali o meedi o labbo yidi o labbo o ya onana jangirde annabi jodo o wurti se o tawi wali dum ngirati ma wurti be pat bo dum non dare be yidi be nana ayaji Allah do be yida annabi jo na bo be yida annabi jo ko annabi jo waddi on be yida ngam annabi jo o gida don ha mabbe o gerda don ha warti aminu o suba don ha mabbe ha warti o lati ba hanko lamdo mabbe amande o waddani be dina se be yiru daga to maka kanjum mon en taw ka suratu yunus to fa innahum la yukadhibuna walakin al-kafiruna bi ayat fa innahum la yukzibunaka na an be fewnata ba be andi abunga be andi awol ba fewata walakin al-kafiruna bi ayati la yajaduna ko Allah waddi o be yida amana no be yida ba to kanjum wadi yabdu alayhi ayati kado ko fero be judo fu seto dole mu seto heddi qur'an kanjum wadi wali dum ngilati o yata inna lahu la talawa wa inna alayhi la halawa wa inna alahu la musbirun wa inna asfalahu la mughdiqun wallahi innahu la yalu wa la yula alayhi awi kay qur'an do de welde be jangande nanan beldum mare o wadi ka mantugo de hawo e fere hultirta o silma do don Abu Jali bi min on he anta daga to mako sey wadi wato be hada ngada ta'rifu be andina qur'an dum yono di qur'an do saniri kanyum de go be biya dum gimi de go be biya dum sihiri de go be biya dum ginnawlon de go be biya dum budeku kasi be ay kanyum wadi kay mbodi bala santo sayyidina Umar sanadi man ore o nyukki o heddi annabi do janga sura al-haqa mal haqa wa ma adraka mal haqa كذب ثمود وعاد بالقارية واما ثمود فأهلكوا بالطاغية واما عاد فأهلكوا بريح صرصر آتية اودو جانغا سورة ما اودو جانغا ها اوري هراغاري ماغون سي سيدنا عمر بكاي هو دون غيمول اونو مي ابرنا ما ko dum gimol annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma huwa biqawli sha'ir nadum ko ngol gimol ba qalilan ma tu'minu so bi to nan kam dume nan kadum siro on ha nan kadum budejo on wa ma huwa biqawli kahin قليلا ما تذكرون سمعتوا كتبوا الله سونا لي النبي جاي تنزيل من رب العالمين نجيب بنا ما ديغا الله تو ديغا وقت ما ايمان هو دي حبرنا ماكو تو هادو يتلو عليهم اياتك النبي ابراهيم توري الله ودا annaboojo nder zurriya mako lati be julbe do hawro makka do nen o lata bo yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata nen o lata o do andina be al kitaba kanyo noni deftere Allah nen wal hikmata onono andina be hikima to hado modi be seselliti hado wobbe dal modi be bi al hikmatu onu fete be hikima kanjon andal fikku bana Imam Malik do maji o hehi abi andu ko tafsiru ande fikku benanta sharia e ko nandi e maju kanjon nu fete wal hikmata ha ya nen Imam Shafi'i bi a wal hikmata do tum sunna annabijo kanjon andal hadise je wadi sunna ji annabijo benanta fassara qur'an tafsir al-qur'ani kanjum on wiete sunna hama do didi fu wadi wawandi nasado se alara fikku do non kugal mudum fikku do fassira hadise ji annabijo do fassira ay ko kuma ba be biata vice versa aya do fassira shuru do wadda sharia hadise do fassira sharia do sendindira tafsirul ahkam to hado kanjo wadi wal hikmata dum andal sharia kanjo nufete benanta kitaji ndan wa yuzakkihim ay hado wodi hikima ngor kafere wa yuallimuhumul kitaba yadlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata hikma do mari manaji dudi dam en fasara kara gare surul mato hanu kula jabra beta yutil hikmata man yasha wa man yutil hikmata faqad utiya khairan katira wa ma yadhakkaru illa ulul albab to der manaji hikma non fikkudo ko sunna man ay o yuallimuhumul kitaba nan do wi wal hikmata
ngam olori o wi wa yuzakkihim se o wardi be sura ɗume be sura fiili mubari ko wi fiiɗo attajaddude wal istimrara ko ɗo faydama ɗume hesƴitugo ɗo yaha o haɗɗo woni ɓe se nasti ɓe wi to nden kam wa yuallimuhumul kitaba ɗum islama ɗum sappata wal hikmata bo ɗon bo ɗum imanu ɗum sappata wa yuzakkihim o sennaɓe bo kanjum woni ihsanu ɗum woni ihsanu bo kanjum woni alulumu taskiya anne ɓe sennata ɓernde mana ɓe yahata yettine ha haqiqa kalimol islamu haɗɗo a tawan jamiraɗo senniti islamu ɓe ɓe maɓe imanu qalatil arabu amanna qul lam tuminu walakin qulu aslamna wakkati el arabe werte nabi sallallahu alaihi wasallam wi amanna min nuddini jawra wi a on nuddina bal on silmi wi on silmo ngam islamu do sawa mana dume do samena mana al inqiyadu alal makari goddo atawan wobbe duddum fu do silma do dole na do yidi wani ba mana na way do yidi ba do ikrahu do dole on silmirta kanjum wadi islamu hokkatake mana imanu amma imanu kanjum ko tabiti ha nder bernde on kanjum wadi be wi julbe durbe amma mu'mini en sedda nder mabbe nden mu'mini en go hambe mabbe durbe amma muhsini en be sedda ha nder mabbe to kanjum wadi to alaari dudugo julbe nden a tefi mu'mini nder mabbe se yaba mu'mini en wala sam mana be sedda be duddiri Allah be wonu mari imanu do imanu arewa Allah do yidi Allah arewa Allah do yerdi Allah do nuddini Allah arewa Allah ado faami sharia mako do dewta do faamugo mana a tabbitini Allah do gonga a wadi ittina'u be man ado tokki umroje Allah a nuddini bo gabaade ko yibe ko yefi hadon imanu insanu kanjon je en sabbi Kenya arewa Allah baado laramu to awala laramu hanko do lare o kanyuma do ayare do hokkanen manaji do fannasan hamare wa yuallimul kitaba dum islama wal hikmata dum imanu wa yuzakkihim dum ihsan ulum taskiyati innaka antal azizul hakim innaka anta anuni al azizu jalido al hakimu agoni na'am ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين ومن يرغب موانيتا solata wanya an millati ibrahima daga to dina annabi ibrahima illa man safiya nasfahu to nani johido yonki bodum halkido horam aman nerga millati na safiya wa daga istafa fi dunya jamra bi haqiqa min subti ma dunya wa innahu no hanko do fil akhirati ala ahira la min as-salihin wa don der salihin haddo jamrawi moy on wanyata dina annabi ibrahima wolde do nedo wolwana arabe mana ayara do ne jippi do dina do arabe tan hambe ne do wolwanta ko wadi be pat mabbe be do aaje be zuriya annabi ibrahim be pat mabbe be do aaje be do dina annabi ibrahim nden annabi jori wangi nder mabbe nden annabi jori waddani be dina l'islama ka annabi ibrahim waddani be ayyan taw ka suratu al-imran inna awla an-nas bi ibrahima lallazina tabauhu وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المتقين بينون بوري هدوغو بي النبي ابراهيم مانا بيري وندوغو بي النبي كانيون توكو بي وادي بي زمان بي ماكو نن سيموي بو سي النبي جبل صلى الله عليه وسلم كانيو دي جمال ويتان ملة ابيكم ابراهيم دين النبي جدو دم دين النبي ابراهيم هو سميكم المسلمين من قبل وفي هذا هنكون انو مون اون جولبه ko arti be nanta jotafu addo be mbi inde islama bay bolino kanane annabi ibrahim arti jonugo julbe amma sende majji Allah se majjini de diga zamanu annabi ibrahim man wala annabo jometi joniti yimbe mudum julbe kanjum yahudu be joni ko mabbe yahudu nasara joni inde ko mabbe nasara kala annabo fu to be ngari yimbe mabbe se ngara ko mabbe inde ko ko be ngara inde islam ka jemara se majjini be ama be diga annabi ibrahim go se ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam fere mo
to haddo kanjum arabe do wolwani kadi e noyi be wanyirta diina annabi ibrahima to nani goddo o lati o kalkudo o johaajo kam illa man safiya naso nani goddo o johini hoore mako o lati o johaajo o bilkijo wala no watta o to kaydina annabi ibrahima ko wadi wala kadi safainahu fi dunya yamrawi wala kad haqiqa istafainahu min subimo fi dunya ha dunya to annabi ibrahima haddo be don biya bawo annabi sallallahu alaihi wasallam ay habulul asmi be joyo wobbe do burna wobbe do wobbe amma wala khilafu diga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai annabi ibrahima amma annabi musa be annabi isa wobbe do wi annabi musa buri annabi isa wobbe do wi annabi isa buri annabi musa amma wala khilafu wala ko yotti annabi ibrahima bawo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to kanjum nder subeki annabi Allah subi annabi ibrahima to tonon wurtini annabi jaweden nder mabbe kanjum jawra wala qad safainahu fi dunya mi subi annabi ibrahima dunya be dume Allah subi mo diga arande wadi mo khalilu o beldidda o Allah wadi mo o annabojo Allah wadi mo o nulado Allah wadi mo ummatore wadi bo ummatoje garoje bawo fu nder mako woni wadi annabo en warobe fu nder mako woni Allah submo be kujeji do nen maqamul khullati mbel digu wala ko buri don sai maqamul hubbi yidde ngam ko wadi yidde buri khullatu yidde wala keron amma khullatu do mari haddi haddo modde be wiata irum jamde de annabi ibrahima jamata Allah ko wolde de o wollota be Allah to nangam o khalilur rahmani da laytulu manam to annabo de feron jami e meda o jeten annabako nder maji irum jamol ngollo wi rabbi arini kayfa tuwil mawte bes kala ibrahim rabbi arini kayfa tuwil mawte kala walam tumi kala bala walakin yan men qalbi o wi Allah hollina no ayati tamaybe yamra wi anu dinayna o wi minudini amma mi di berdam de ita to addo dume on yaqinu kadama ko wala wakadhalika nuri ibrahima malakuta samawati radhi wala yakuna nan annabi ibrahima hanko Allah arti holli mo malakutu je asamanji be le difu diga o pamaro diga nyala mare raa ko bango diga ande olari hodere o yido on Allah mako de hodere majji jabire olari zahratu ngene majjo wi kay hanko yida Allah wangita majja ngeno lori olari lewru bo nde majjo wi kay yida Allah majjo nen nange wangi o wi kay o do noni Allah ko ay o do buri mawdu ko ma nen nange wangiti do nyande o wurta nder lowol fa ayni dama ko dañi mo sakkin mo halo jibril on mawni ni mo wari bultini mo uldude naydo ha ko ni mako ko joy odo musina kosam jomri ndiyam yowa be nyebba sam kanjodo musina ko ni mako o mawni yande o wurti halo do donon o laari hodere o wi do on Allah mako lori nde majjo joyida Allah majja o laari na lewro o wi do on Allah mako nde majji o wi kayto Allah andi temo fa o majjan o lori o laari na yo wi do on Allah mako do buri mawnugo falamma afala qala la ilaha illa rabbil alamin min alqawmi dhalim o wi kayto Allah andi temo fa o laata nde majjo to sejjo mi radio kadhalika nuri ibrahima malakuta samawati wal ardi wa yakuna min diga wakati man Allah omtini mo laari ko woni malakutu fu muɗum en bi ko ni malakutu fu kan jononi al ajsamu nuraniya ngam ko lati ajsamul kasifati en bolino diga nyalle arande nyata tafsiru ko lati ajsamul kasifati nasutu wiete kanjum Allah tagiri dum benanta jamal kasa kanjon jomiro tagiri dum min shay'in wa ma khalaqa Allah min shay'in hunde on Allah hawtata be hunde den taga hunde be en bino ndiyam wadirta Allah hawtan hendu be hendu den wurtina ndiyam to yidi bana fassara ayaji holli en ko kuma bana no yimbe science holli en oxygen be hydrogen hawtata ko en ndiyam to ay khalaqa Allah min shay'in ni na sutu fu yahiri kanjum ko adamu man leddi on be hosi be tagiri mo be gaddi ruhu be ngadi malakutu mo kanjum do kufa kunu yahiri o kanjum Allah omtani man ko nabi ibrahima o laari malakutu samawati gabaade o timini to yaqinu do hamako amma be banni o jama Allah jabe kanjum der jamde o jami man be bi o jami Allah holla mo yidi tabade haddo modi be bi wallahi to nangam nabi ibrahima o khalilur rahmani to annabojo fe on jami no jamalo Allah do worta man naba to haddo maqamul khulla mbel digu ya lata mana awata aybe
haye so mo bendida ma do ko o wadi ay don se atawa ay be makko ma do te fawda na mo tawili alara wodina na mo to a hebane mo tawili ba wada na mo uzru do kanyum jomirawo subiri annabi ibrahima benanta nubuwa annabaku subiri mo benanta risala nulal subiri mo benanta khullatu walati khalilur rahmani den subiri mo wadi mo umma lesma ko umma to je fu wurti lesma ko annabo fu ngam diga annabi ibrahima diga nyande o wari kala annabojo wari baawa annabi ibrahima fu nder zuriya mako wala annabojo fere ba torgo ko o lata nder zuriya annabi ismaila ko nder annabi ishaqa ko annabi yaquba ngam annabi shuaibu zuriya o hota annabi ishaqa ando andi non annabi ayuba hanko mo hota annabi ishaqa nanot annabo en wadi zuriya annabi ismaila irum Khalid ibn Sinan ga nabi yecen habar mudum be irum Marwan ibn Safwana be padde annabo non be ngadi hander arabe hedde ko nabi jabal Muhammad sallallahu alaihi wasallam wara to pande zuriya nabi Ibrahim wadi to kan nabo jo wari baawa nabi Ibrahim pat nder zuriya makanya de marabi wala qad istayfana fi dunya ha dunya rum subim wa innahu fil akhirati lamina salihin ande fa hanko do halahira fa do nder salihin to hado tanyi modi be yata numo be do numa hashani Allah be do wemba ha inde salihi inde salaha do be do wembina modibe atawa annabojo o yotta ha o yotti fu se o wi Allah wadu mo der salihi ayan ko nabi ibrahim wano wi rabbi habli hukman wa alhikni bis salihin nden taw annabi yusuf wari tawaffani musliman wa alhikni bis salihin ay kala annabojo fu ko o hebi ha o yotti patfa so wi Allah hewtin mo salihi to kanyu martaba salaha ka do yembina himbe ko deke to alari ha tartibu kawaran ha baawo minan nabiyina wasiddiqina washuhada'i den martaba salaha wara amma annabo en do yelata to Allah ni ko Allah sawi hadana kan nafa men haddo jamra wi inna fil akhirati lamina salihin na in qala lahu rabbuhu aslim قال أسلمت لرب العالمين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين إذ ستة قال له ربه وقت الجومي كويو ويمو أسلم سلم مانا قوننا قال وي أسلمت مسلمني لرب العالمين جوم تجيش فيه أي جوم ربي مو أسلم سلم nen ay ayaro ne way de do siptirina en kaado do ka arti du'aaje maako go rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka do ayare do ne arti de is de do siptirna sipta annabi sallallahu alaihi wasallam wakkatel jawmi ko wi mo aslim do haddo be bido on arti wargo hedde ko annaba ko wara hama ko nabi ibrahima diga wakkatel o laari malakutu samawati o timmini bay moninane ay do no jabira mo silmu nden o wi ay mi silminanima so wi aslamtu li rabbil alamin ay haddo do sappo en jabira do holli mo malakutu andi a ko woni alamina o andi rabbul alamin so wi kay mi silminani Allah do haddo ma dum hikima on der hikimaji ay iltifatu on wadi am annabi ibrahima o do wolda be jomira on isqala lahu rabbuhu wakati el jawmi ko wimo aslim silma qala aslamtu li rabbil alamin o wi ami donani rabbul alamin o wi ay aslamtu laka na ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب إن الله اصطفى لكم الدين يا بني إن الله اصطفى لكم الدين ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ووصى بها إبراهيم أو النبي إبراهيم وادر الوصية وإسماعيل ويعقوب بنت النبي يعقوب wadani bibbe mako banihi bibbe mako wasiya benanta yaquba fu o wiibe inna allah ande jomira istafa subani lakum do modon ad-dina dina wala tamutunna tojabe on maya illa wa antum muslimuna ko ina on julle ayare do ne wani do eccen wasiya je annabojo allah teddudo wadani zurriya mu wasabiya ibrahim bani annabi ibrahima wadani zurriya mako wasiya banihi bibbe mako kanjodi annabi ismaila
benanta annabi ishaqa o wadani be wasiya ko de ke kambe be didi hado lati be annabi yaquba annabi ibrahima ayi o teri no be saratu dada julbe amma o danyai o dayde be mako sendo hebi hajara den o daydi be hajara annabi ismaila o hebay de ngol se bawo dubi sappo en nay wakkati ya jibrila warde be malaika en sappo di be ngara be galto gure saduma to don be ngari be ngara ni al bishir be mimo o danyan anko saratu dara julbe o danyan biddo gorko bawo biddo gorko makani ma mawnan te a hadanya biddo gorko annabi yaquba bashana bi saqa wa bin wara isaqa yaqub to amma bawo saratu dara julbe mai isa man ay ka dutka en pudino kenya ke iruma ka sedda ne dara julbe mai anko annabi ibrahim o teri benanta debbo goddo nder leddi bi'eteedi aramiya o daydi bo bibbe jeego be mudum nder mabbe wodi madiyanu don madanu don zamranu don nden bakshanu don nden rashaq don be washub be jeego o daydi be debbo man to be jeego robe fu mabbe en kebay tarika mabbe sendini dum se madiyanu fere mo kanjum madiyanu hanko wadi wuro nder wuro man to ton on Allah yerbi annabi shuaibu ashabu laikatigo nder wuro madiyana ay ko non annabi yusuf kanjum ande eggi misra ay annabi yaquba don no hander wuro madiyan man den eggi warti misra be mo non bo annabi musa wakati o wurta misra to o fay leddi madiyan to madiyan do tan en kebi tarika hander mabbe to haddo be fu mabbe annabi ibrahim wadani be wasiya hande bibbe makko annabi ismaila be annabi yaquba benanta be limti jeegodo be fu bani nen non wa yaquba non annabi yaquba ma o wadani bibbe makko wasiya wasabe ibrahim bani wa yaquba ya baniya ko wiibe ko annabi ibrahima ko annabi yaquba wiibe kemudum ya bani ya onon bibbe inna allah ande jamra istafalakum ad-dina o subani on dina dina kaya kanjon dina islam do fala tamutunna tojabe o maya illa wa antum muslimun koina on julbe to ayara do ko de faydata ne do fayda hanko annabi ibrahima be annabi yaqub be ngadani be wasiya to be jaba be sendira be dina ko da lahza ko da majago yitere ngam ko wadi be andi be maya to nani andi amaya ama andande amaya lata go andi amaya na andande amaya to tajabu sendirgo be dina man ngam ko may de wari tayma de tawe nder dina kanyon fasara wala tamutunna illa wa antum muslimun tajabe o maya ko ina on lati on jubbe na'am أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. أم كنتم كوكم أولاتي أن ديالي إذ وقتي حضر يعقوب الموت وقتي ما يديالي النبي يعقوب إذ قال لبنيه ومفتي بماكو ويبه ما تعبدون كو أن دوتا من بعدي باو أم قالوا سيبنبي نعبد من دوان إلهك ديتيدو مادا وإله آبائك بينانت ديتيدو بابا إن مادا إبراهيم النبي إبراهيم وإسماعيل بالنبي إسماعيل وإسحاق بالنبي إسحاق ويعقوب وإسحاق بالنبي إسحاق إلها ديتيدو واحدا غوتو ونحن نؤمن الله ماكو مسلمون من دونيبه to ay haddo jamrawi diga ayare saline wasayna bi ibrahim wasabi ibrahim bani wa wasse o wasiri ko nan der qur'an wodi be dengiri wa awse nafiu ganata ibn amir ambe kiraaji mabbe do baani ni be jangiri wa wasse
luttudum qur'an mo jangiri wa awse nder wasiya man ay o wi Ibrahimu wa Yaquba to jawra wi nabi Ibrahimu banihi o wi be mako wa Yaquba ay Yaquba ayare do nde atfita ma do Yaquba kandum jawra selori wangitini Yaquba no wadi be do o wi ko on latino on do yandiri wakkati la nabi Yaquba maya wakkati ndira nabi Yaquba maya nabi Yaquba nanni ale di Kan'ana woni e di Kan'ana bo kanjoni Palestine jotta do Hebron hokuma Khalil en biyata do nden ay bi ko nabi Yusuf horama le di Misra sorama totton nyami pursina mawni ha Allah hokkidum annabawo nden baaw Allah hokkidum laamu warti mari le di Misra ma walati an kononi namba didi hale di Misra to a joni lam do Misra ni se hanko nabi Yusuf nen o tefi baba ma ko warta fay an kon hosi be digale di Kan'ana ale di Palestine o wartiri be ha toy o wartiri be hananta le di Misra wuro Misra ko de kele di Misra en bi jotta delta Nil woni do wakere Iskandariya tottonon annabi Yusuf yodiri ngamde o luuri be lamdo Misra bawo be arti be mari le difu be timmini o laami den dalila nural laamu nasiya ko ne mabbe nden lamdo Misra bito dolo acca wuro Diba o hota affaire nden sappi ma hota to jura do bo wala ndiyam totton de o jodi totton jemra se umri Jibrila wari seki mayo Nil man mo wadi delta tan delta bo go wadi chele duddum babol me pat se warti remare goddo reman to se lati totton annabi Yusuf woni ha delta Nil ha wakere Iskandariya do to tottonon o jodi be annabi Yaquba ndo wakati annabi Yaquba wari mayugo o mofti bibbe mako anko annabi Yaquba kanjo wadi anko mawde mari bibbe sappo e didi en bino ko nder mabbe laawi benanta Shamun be Yahuza be Rubilo benanta Zabalunu be Shalah be jego dada mabbe layawi ete nden annabi Yusuf be annabi Bunyaminu be Bunyaminu hambe bo dada mabbe Rahila wiete nden hanko do mari tasarriyan dido ambe dañani be luttube jedom Naftali nam benanta Shalah mo em joni nane do be Jada o Jad der bi annabi Yaquba bi ni sappo ni do mari hambe lati asbadu donc wakati ndo wari mayugo is hadara wakati mayde yalderi amma asbabu mayde na mayde man nu fete ba ngam mayde kare to de ya wari wala birki wala yuakhir Allah nafsan idha jaa ajaluha ko de kambe annabo en jamira wadani be khususiya kala annabo jo fu mayde to wari seto jami mo izini to dubima di Allah hetani ma katimmi noy ajaban amaya na ko atafan be dari ha jawma en andi gisaje lolludi di wadi be annabo en annabi Musa wakati malaika Jibril warani mo ta malaika Azrail warani mo ne wari yatato Allah leli ya mama malaika mabe hulan annabo en wari ono hultiri o jami annabi Musa wi ko waddi mo wito Allah leli yam mi wara mi hose annabi Musa wi kai mi mayata ko jotano se o yata moto nembo se atora beddari awoldo be jamara ter beddari annabi Musa se tefi beddari jamara se bi be gadda nagge be gaddi nagge so wallina juude makko didi fu ha bandu mage to wallina juude makko didi fu be lima gasaji noy on juude kala gasa fu dum dubu on be reno gasaji man noni fu duubi di o beddata duniya o neno vi baawo man baawo maji to di timmi go vi mayde to ne ka kwata may go jotama to ni hami mayan ne kam maya jotata amma mi do may dabbire Allah battina am Baitul Muqaddas do on Jibril fidimo ko ko Azrail fidimo ha batti Baitul Muqaddas o juuli amma yanande makko wala man jotta be do wodi yara nabi Musa asata ko annabi sallallahu alaihi wasallam wala man diana annabi Musa do am ko annabi do fere muru o yaali mo nyande Isra be Miraj o bi o sali annabi Musa ananta nokkure de do mari yolde wodere annabi Musa do nafa annabi en mayde larto do nadum
mayde en andi ba kanyu annabo fu julan ha yana namudu acata ko ibada sendirta ko gam hambe nana be hetti makamu shuhudi to hetti makamu shuhudi bu ngenam be mayde fu fotan hamada kanyu ma do annabi sallallahu alaihi wasallam ayyamul harrati nyalaw mare zamanu harra be wari be nyami go madina zamanu tabine yazid ibn abu sufyan o yerbi bara be nyama wuro madina o wi o dattini madina barne tati be pusi wuro madina be mbari ko be barata wala mo na waraka nder man julude nabi jorti pucci be habata ton nder balde tati do wala mo lutti nder julude nabi jo c'est Saïd ibn al-Musayyib fere mo akir mutaqaddimin nder tabiina an ko tan lutti nder julude ma Allah wirni gite ma be la raymo zaman Abdul Malik ibn Marwan do do atoton bodo toton o wito wakkati el wadi no heftirta wakkati onanan darnango karawda nabi jo onanan darnango onanan habbirago o yiso onanga o yakabe tan to kanjo di annabi sallallahu alaihi wasallam wi o sali annabi Musa do nafa karawda mu wala mandi annabi Musa ko to kala annabo jo ko annabi jo sallallahu alaihi wasallam ay nder nyaw mako nyande be tignimo be wurtinimo go be yaari mo hananta julurde onani lansari ko wari tari asale mako edo yima nanu saratin min bani najari ya habaza muhammadun min jari edo tara sare annabi jo edo yima be do hoya annabi jo sebi be efta mo yara mo julurde be efti mo be yaari mo julurde ne be yaari mo julurde o wazibe wonni be nasiha ko nder man so vi inna abdan khayarahu allah baina ad-dunya wa rafiq al-ala faqtara rafiq al-ala o bi jeya do gondor jeya be Allah sumnimo hakkunde jonde duniyaru benan rafiq al-ala mana enne go ha asama o subi rafiq al-ala sabu en pat heftali mi ononi atoton te sayyidna Bakar fere mudu sayyidna Bakar se futi bojji oro biya fadana ka bi abaina fadayka bi ummatina fadana ka bi abnaina fadana ka bi anfusina ya rasulullah min sottima be ko amin min sottima be baba amin min sottima be dadirabe amin min sottima be jawle amin odo woya odo yabanni sebe do be kadi ko henata sanna Bakar bo se annabi yeta o wodi ko o fami ka on famay se o wiata onon sabo on pat ko on woni wala mum yo bay se Abubakar fere mu o wi ngam be mabba dammude sabo en pat ajuludo do dabe lutta dammugal ko mo jessa dammugal sayyidina Abubakar fere mu do odo wiya odo tamma sayyidina Abubakar bo Allah yoban dum wakkati en ngel yardata kanji wadi nyande ummugal sayyidina Abubakar odo nder ummitintebe benata annabi jabe Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakkati man hibbi subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ulik wal qatil ma sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri min al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin